alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sama sampa jallo ma datta nakino ni heewi hendu subaka en gartu minel de darso bulugul maram ni dartu de woro wujo topper topper so Allah jibin futri fof mi hebana ki dum kono ko ni heewi hendu go didi mi aray tan futri fof dedo mar dum salmina ma ko djum mi tayba fi dedo mar dum djum e o wi sergeji lawol charna ma tijjan wadde ne ko jaddo enen en ganta lawol sona islam islam akitina ko Allah wallahi ko inna ad-din 'inda Allah al-islam islam akitina ko Allah nden non firtu ko jebbilana dalla do wona dalla dum ko go idi ko sunna sunna askitina ko ne rasulullah sallallahu alaihi wasallam so tay ko Allah kanko tagi men kanko ne wati so tay ko ne laado Allah limi e meden ko ne laado Allah subi yo en nyemtin ko ne laado Allah subi yo en ndewindo wadde nden non ciarama tijani o tagani men sakande o mo go idi Allah subaki men e makko saka nyemtine mo wadde nden non kambe rewabe be be ngaddam men dalil wonde Allah yimi be ndewido kanko Allah jeggitaade lawol ciarama tijani men dalil wonde Allah yamiribe yobe nyimtinir nelaado sallallahu alaihi wasallam ke bitare lawol charama tijani kon non be gadda meden dalil abdo cere ke Allah sunna ne Allah wonde Allah yamiri goto mabbe tan yo rew e charama tijani wala yo rewira Allah lawol charama tijani wala yo nyimtinir nelaado Allah lawol charama tijani wala ga yo noddu fewde lawol charama tijani namni medum dalil mudum naam.